Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hettiyankoɓe yibirde men Weltare TV fedde heɓla sukaɓe Afrique e dendagal calcetiri pelle men. On calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere balle juuɗe battane moƴƴe. Sikki ala ko musidɗo mon sehdi mon Ghali Abouba kañum ari ɗo kadi darande on o darol ko fate aduna, darol ko fate peeje rewɓe. Nde wonno rewɓe ko ɓe Allah rokki hakkillaji pertuɗi no fewi, ko ɓe Allah rokki gandanɗa hoore mbaɗe peeje mawɗe no fewi, peeje kewɗe. Bañowo goto omo woni wuro, kanko bañowo o noon ko cammu dawo. Mi anda so ɗon gandi ko firti cammu dawo woni kala nde o wañoyi so artu o hewani warta haydara. O ñalla gila subaka ha hiira e ladde o arta haydara on dañani. O wodi noon duuɓi kewɗi nde o fini fof o yaha ladde o wakko ferel makko o yirlo o tampa o funno artude o arta cammu dawo juuɗe mi haydara waddani. No Allah waɗata waɗi saha goto Allah arziginimo o ari e nokku to gawri lappano walla to gawri soñono to gawri wonno kam gawri ne heddi ɗon o tawi fodde ene ɓuura ujunnaji ɗiɗi fondu ene ñuki to gawri ndi wonno ɗo. O ari haw timme pooli he mo lowi fitel makko ha heewi jaɓe o harti fiyande. No Allah waɗata o wari hen pooli ɗiɗi keddi ɗi fof ndiwi jeeyi. O juuti ɗon ko juuti omo ɗamnima pooli ɗi gartu, pooli ɗi gartani. Allah rokkimo tan ko pooli ɗi ɗiɗɗi o woni toon ha hiiri o arti e galle makko. Ko addi ko takkusan, hakkude takkusan e futuro o arti mo welti omo wari pooli makko ɗiɗi o dañi mbarude makko. O rokki cuddiɗo o joom suudu makko wonde joom suudu makko goram kañumne ko bayruɗo ñamde tew, ko oyaɗo tew ene yette jallo. O rokki ɗum pooli ɗi o yo tinno yo fewni pooli ɗi fewna ɗum fayande moƴƴere waɗa lacciri tew ha feewa e gandanɗa hoore maɗa ɓaade hande Allah arziginimo pooli ɗi o ƴeewa yimɓe wuro ngo neɗɗo kelifaɗo ko taw korsinade teddinade wuro he o bismo ɗum hande o invite ɗum hirande e pour so galle o yewtude cuddiɗo o hakkille makko nangi o noddu almami wuro ngo, almami julno jama wuro mabɓe ngo ko ono invite. Ni woni Allah waɗata ɓe pamodiri ɗon. O yeehi jama ko adi ko ɓe juula almami ari o almami noon hande noon ko bañoynoɗo Allah arziginimo mbarude omo yiɗi almami o ara hande hirtanomo. Almami baji fo ala hen. Goram debbo fewni pooli ɗi surtiri lacciri mo ha paari, lacciri woni banki nana waɗi fayande ne defi pooli ɗi saha fof omo yaha omo dunca barme makko omo ƴeewa ha pooli ɗi fuɗɗi hankadi ɓendude. Ndeysaan goram ko koƴaɗo tew ngo watti urdemo saha fof hippere barme o ñaɗa e social ndiyam soose he seeɗa o ñaɗa hen omo ƴeewa so weeli safi labɗam o wooɓa hen ha ɓooyi seeɗa waɗni henene o ŋurɓiti e fondu wurtuɗo omo ƴeewa tawi ɓendi o ƴakki o rewi ŋurɓide fondu ndu tan omo ƴeewa tawi ɓendi omo ŋurɓitira fondu ndu seeɗa ha o ñaami ɗum fondu ha laaɓi ha wiccer heddi fondu woturu ndun omo wahlita omo ŋurɓita omo ŋurɓitira seeɗa seeɗa ndun fondu ne Allah waɗata ha o ñaami ɗum ha laaɓi ha wiccer o ñaami pooli ɗi ha laaɓi o yari ndiyam soskal ha laaɓi heddima lacciri ciri meeri. Nden heddima lacciri ndi tan baba galle arti en arde sehil mum almami ne bismi ɗum yo ar hirtano ɗum ko dañi pooli hande ko dañi mbarude. Baba galle yettima o wertini ɗum e leeso jooɗima. Baba galle fayi nder suudu ene change comci muɗum. Kanko debbo o ñaami pooli ɗi ha laaɓi o anda fof no waɗata ɗe ɗo gacce holko wiyata ɓe. Feere arnimo o takki joom pooli o takki e kanko almami juma o wi almami wona aɗa andi kam ko joom gallam o addirma o wi ala o joom gallam o ko cammu dawo fodde hande duuɓi ko min ndesodiri ko o meeɗa wañoyde o wari ko waɗi wonki ko biom ko wiyanma o wari ɗo henne o dañi ko haydara o dañani
ko tindina toon noon ko tindina toon o wiya yo wat o def hirande makko so hirande defama o ƴeewa almami wuro o taƴa noppi muɗum so dañi noppi muɗum ɗi fof o taƴa so dañani hay soko nofuru woturu o taƴa o waɗa e barme he o ñaama ɗum so waɗi noon kala nde o fini ma Allah rokkuma ko wari ma Allah rokkuma ko wañi ko ɗum woni ko addirma ɗo henene ayo fayi nder suudu mon adda laɓɓe makko babara ɗon addi yeehi nder suudu yaltini laɓɓe ene ari koɓe ɗamni kay koɓe ñamiri puuli ɗi baba galle yalti tan ne jogui laɓi almami fotema kon almami woppi paɗe mum caggal almami dogi o wi ko woni o ƴakki o rewi murɓidde fondu ndu tan o ƴeewa tawi ɓendi o murɓitira fondu ndu seeɗa ha o ñaami dun fondu ha laaɓi ha wi cer heddi fondu woturu ndun omo wahlita mo ngurɓitira seeɗa seeɗa ndun fondu ne Allah waɗata ha o ñaami ɗum ha laaɓi ha wi cer o ñaami polli ɗi ha laaɓi o yari diyal soskal ha laaɓi heddima lacciri meeri nden heddima lacciri ndi tan baba galle arti en arde sihiri mum almami ne bismi ɗum yo ar hirtano ɗum ko dañi pooli hande ko dañi mbarudi baba galle yettima o wirtini ɗum e leeso jooɗima baba galle fayi nder suudu ene change ya comci muɗum kanko debbo o ñaami pooli ɗi ha laaɓi o anda fof no waɗata ɗeɗo gacce holko wiyata ɓe feere arnimo o takki joom pooli o takki e ba kanko almami juma o wi almami wona aɗa andi kam ko joom gallamo addirma o wi ala o wi joom gallamo ko cammu dawo fodde hande duuɓi ko min ndesodiri ko o meeɗa wañoyde o wari ko waɗi wonki ko biyon ko wiyanma o wari ɗo henne o dañi ko haydara o dañani ko tindina toon o wiya yo wat o def hirande makko so hirande defama o ƴeewa almami wuro o taƴa noppi muɗum so dañi noppi muɗum ɗi fof o taƴa so dañani hay soko nofuru woturu o taƴa o waɗa e barme he o ñaama ɗum so waɗi noon kala nde o fini ma Allah rokkuma ko wari ma Allah rokkuma ko wañi ko ɗum woni ko addirma ɗo henene ayo fayi nder suudu mon adda laɓɓe makko babara ɗon addi yeehi nder suudu yaltini laɓɓe ene ari koɓe ɗamni kay koɓe ñamiri pooli ɗi baba galle yalti tan ne jogui laɓi almami fotema kon almami woppi paɗe mum caggal almami dogi o wi ko woni tan debbo o rutte joom galle o wi bo pooli meɗen ɗiɗi almami diftima yaadi hen o riddi almami omo fayi almami argay almami tinno rokka men hay soko woturu argay annen argay almami sali darade o wi tinno rokka men hay soko woturu almami nen rokka men hay soko woturu en dogan nangue noppi mum o wi rokka men hay soko woturu ala keftotoɗa hay koyɗe maɗa hay woturu rokkatama joni hokka men hay soko woturu kanko o yakori ko o wiyata ko almami rokkuma hay soko fondu woturu almami waɗi hakkille mum ko yo tinno yo rokku ɗum hay soko nofuru woturu o riddi almami dogi o heftaki ɗum o arti ga hende musidɓe tedduɓe debbo dandi hoore muɗum ɗum ɗo noon ko peeje rewɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe batten hakkillaji no feewi gande rewɓe ko joom peeje no feewi moɓe beela rullude fof ɓe rullat moɓe beela funtude fof ɓe funtat. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kirki balaki jam.